say an ko jidda a fe so nem buramo mi sodi ko non bur machine o hewande bur bakkere non nendo en nam hokko so abe mbur machine wonno me mbur bakkere to sido woni ko Sidi kanko de mato ko dani do Sidi wala tan ko connexion jam ari jam portal mo ko ranken ko danta Sidi Sidi yaw an kam dede yi Sidi an kam no banda don kom no jabba sangari ni woni yi ko ngara an to balda Bisul balda ayo hajoni ajul salah juli salah juli salah ami hemen dani 4h du matin wana wi fe o min wonno do o mi tudum konko biiru min dalde mi ko 4h du matin konko hollo andiri goore no ande dum ho jonyo ngarada ngable yim ala konko toujours konko no mbar connecté nder suudu ko res wi fe o mbadin dum ko yon jom det ad andi ni odo wifi gil mbadda dum do mi halni mo wonde wifi o so ari do e galle he be nyanga ha koy wifi tan téléphone aji tan connexion kile suba gile jamma tan ha wer bamul pour dug wifi o nan do e galle dubte est ce que dugtati dum har min passe en tout cas dal ndi wi fe o mbadin dum won jom babu wifi hadal min jamudde amin jang wifi so hadan mon jangul ko hari mon danaji on pina suba o don nyangu ya ko don lelo 4h du matin 3h du matin dum ko lawol wifi o heure wadi ko heure uji won hen heure uji wifi o fonna wade déconnecté ni fe ha jangu suba so Allah jabi joom onon ne ndawon hen kon wifi ha 6h du matin dum kay dum yoda en ambur andude be nyanga ha mam leji dum fewno be kasa mam leji min de mi wadi beur wat tan ala on ciwata ko faddon ham siwano ciwe mo fadi do fo ham siwon du nyaama sala fiti nyamde jor mira ka mewnde ali mewo de so gasi mon ƴeewoy mew ala tutum gasi ran yahur sode mew aka baba kafe mew ali ha urso mara jiri sa sido ni mew mew ali sa sido ala ko yera mi teleji o mi ye mew ala fu ko yera nyando wonde valeur fo na dum urso fa urso dum ko yi nandan dum kay joni ko yettere Allah bari so si ay ando men ha juma celu sardo saydo no wodday ande a woppi ha wallahi wana hokkudem ko haajuji an kay gina ko sambo ni arandi gina den lattuda ardido en wallahi a fama tan ko haajuji ganda hoorema gesde arani am jungo won kadi golle wona kalto jidda jaa wallahi ne wodi wallahi wona sele wallahi mbar sele dallo wallahi jam so hambe wona hawti wallahi jam tan e kumba adan mo ndiyam wona sele mawdum wona mamno fi ande anane baale ay baale baale kay ngoy tan hadi ngoy tan ko kaydu ala nan mitina dum min kay sim tini matinan nyipe wallahi ko addude hen wallahi mema tan nyipe kaydu no fi dum kay jamu inshallah jabi mama tan inshallah inshallah wadde yar ndiyam ma Garam babu. Ay nyanden no nonom do ne. Maraw kanum do ron. Kadi mbade henno set. Wallahi ko dum non na ay da. Ko jano do jere ama jano ko kala do e galle hew min tan. Wallahi mbade ko. Wona kumba. Garam to no mutandi chabrondi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Père, bada tambe? Ça va bien. Ade, jamm rek. Alhamdulillah. Jamm rek. Alhamdulillah. Ça va bien. Kumba ya do do Alhamdulillah. Jamm rek. Masyaallah. Bismillah. Naka tangor? Bismillah. Bam. Tangor bangi ni rek. Wallahi. Alhamdulillah. Dan man de dama ñewon ci dëkk bi rek. Waaw après ma gis kër gi ni mané alhamdulillah. jëlal siège bi. Ñaan ci ndox.
waaw jël 16 bi ata mu ndem o yar mbokk fan la man maa ngi jóge ba Tamba waaw da ngeen def ak liggéey bi alhamdulilah jàmm rek masha Allah alhamdulilah tur bi man Moustapha la Moustapha yow kay yaa ngi yor tur bu baax wallahi bismillah si gàlle bi bismillah si gàlle bi yaay booy na ngeen def man de damaa ñëw si dëkk bi rek ma ne comme que naaj bi tàng na waaw dalal fii kay moom sa kër la dëgg la sa kër la fii moom xam nga rek nit moom amul fu mu dëkk quoi dëgg la neɗɗo anda dia keɓɗa jam tan ɗon jeeyɗa man nag maa ngi doog a ñëw yàlla daa def dama mu fi liggéey waaw xaw ma fi kenn la man maa ngi jóge ba Tamba man ak sama yaay ñoo fa nekk ak samay rab ma gis ne léegi liggéey yombatul waaw man ne rek xaaral waaw ci dëkk bi la xool rek waaw actuellement ni moom loolu la ma joxe lu naan waaw liggéey daal su ma amee rek dinaa incha allah mais moom lan mooy sa liggéey priorité ren wala yow liggéey boo am rek waaw man liggéey bu ma am rek waaw liggéey bu ma am rek incha allah dinaa ko def waaw loolu dinaa ko jéem di def waaw defal kër bi comme sa kër la incha allah lii moom bu baax waaw léegi su ma demee mu wut fu may dal rek waaw bu soobee yàlla waaw même añ saa mun nañu lépp dëgg la sant man ba man Guèye ba waaw ok merci mais yàlla def waaw jërëjëf a jaaraat fii sa kër la nag sa kër la jërëjëf sa kër la jërëjëf merci jërëjëf jaaraat an borom yaa gal wono waynay mummira tan mi to gaay a jangoran sari jabi simi jipim mamata nyipet inshallah a jaram falmi dusma ala moji yembat a jaram neɗɗo heddoɗo yewede mum baba anaki ni mana halde oɗo an baba ñanden anniversaire benide wiin ya wonnam wiiɗa waɗani je oɗo an juma yaw waɗanmo anniversaire to ɓeɗo balɗe wiiɗa kadi yanom ɗo ha tubaɗo sodiyama nanan musidɓe maɗa waɗimo contre ha ɓuus baba anniversaire ko masay timɓere men kilima kadel fof yo tim ɓurgoye fustata a watti basero kono ani o ko mo woni anniversaire ma kanko so waɗimo anniversaire ana hen vacance koye sa haales wona ɗum yiɗɗa kanko mum anniversaire am yiɗa ka waɗa sa wonino kay min gana kam vacance min ma yaya vacance kanko gandamo anniversaire amin yahat vacance ala waɗa anniversaire tan waɗa anniversaire jaha vacance kono on tan waɗa wonno haali so hoccirke mon mbi chaque année oɗon mbaɗa fete anniversaire uji moɗon jamono mo gondeno ene muusi wona haalis mo dañño fof waɗe fijirde wona haalis dañaɗo fof waɗe fijirde sara ɗen ko cuuroma ate ɗum ɓe tan dañɗon ɗo ɗum tan yimɓe sa wonnani mi holmo ɗenna ɓawgal ɓeɗo suhaɓe kala no ɓe mbayi ko an waɗi ɓe ɗum koɓe jiɗi fof guila suba ha jamma ko hen dogata ɗum noon moƴƴani ko konɗoji ɗon tan joguiɗen e sa yi kadi ko mbaɗan men ɗo siri kam ko nenam yimɓe ɗum ɓe siri ko yiɗi fof kay moɗon gari hen yummoho de yahani mandade onon jahon kono min gallo mi buusani mo maître kadi ɗo hay cukalel gotel natani ɗo henna men ar mbiya ko anniversaire ari ɗum wonta ɗo e galle he anniversaire o waɗaka fete hande o waɗaka fete janggo ɓerani fodde moom nen min yahat Haroun min yahat hono jaɗat Haroun mi on jiɗɗa kala ko tawi baba mbino waɗan min minagan haadama wona ko jiɗɗon foof waɗe cukalel wona ko wi foof ɗum waɗe wona ko joofi foof ɗum waɗe ko nen ɗum cukalel ne foti fijje haɗaka fijje kaso ɗe haɗaka jalde kono noon yo waɗ limite baba galle ko mbaɗanta ɓeɗo ko ene ɓurti ene ɓurti so ɓooyi ko puynam wonata anen mara jibinani min ɓeere boneyamen ko jibinmi on ho ko ɗum tagi ham wi yo mbanno jaam ya
ko haali ma sa geddi ko mi ñamanta walla ko hoore ma ñamanta ko reedu ma mbaɗɗa noon a waɗani reedam te kadi he ñam an gummoɗa payas cuura saɗa yasaɗa janggoya ɓuran ɗoygol tan nafata ɗoyɗi tan siidi ɗoyɗi tan baba galle haalata hay goto haalata ko ɓen ɗano tan haɓe ñama tan haɓe jara gal gogo en gumimi ran deno don jokkoyde enam seeda bi ma jogono ma do haajir bim il faut tarmi ari gal gogo en mi toro gaen ala wadi kisor mi ari kono min non adno on ko haajal seeda bismillah tay ko Allah ay su gor nan do en étranger ala wadi mu non ko anda e go ay min non ko jaabi min nene kadi ala mo ngandun walla golle sona ano yimbi non mo han nyawdi ham kolor kono ala mon do yimbi dum non ala muskil ko ni anga musidam en piddi en modidi ala mi halam nak kari anen kadi ko si kaake to golle tan yimbi kon kaake to golle an prise nyogida mi ara mi halam ma kadi baden kam simi hanim sala jibi manew mo joge mo ko holare jonon bi mo no mi arama arama ami edo kala hen wala an wonno ani boyi wala hande te ko boyi wala hande kadi memi halmi ndam godi basa wadde no woni sel wallahi wadde saare halni bungo ala hum biya wala alhamdulillah wallahi sel na dam akay wala hande buyen men jokondire wallahi ni soabe soabe ben do mana be selam wallahi ni no jom suudo musilo mana musel masallah soabe atini kam bawo jom ko mi anniversaire te kadi biri ko sofi mo yaro so di non kerto dum nganta ala nan pour non tam ko jawor do o biri ngam na horma biri ba di fay mo kuri mo développer ah so ke bi hono biri subsidio yo arante non ganda horma ko eteral wade ke ganda horma woni cuulel wel ken wuri yara ko dum fof tan ade men ke parle modum ngun ala nan bi mo badi imra do yimpat ande ham kawte gon imra do ham ko hayro min ko dum jaami wonde anniversaire kay dum hono mbawi sodke sombo no hira wala anniversaire ko bani so habe non hakko wonde non ti ko wawa ko wonde ni on kam won fahir ham mo jaay wala en duwawde yalla wolu hanne tam cuulel kam wonde bat wonu dum non ganda on ma bewnu dum ha burte he ko hange
Yayi. Ukuran biya kali. Boy nerahi watat. Patan goto de. Ukuran hanya won. Sumbar artinya étranger wona. Ɓeyɗo wottata. Wallahi ɓeydi noon. O gorko wawi ko lonjere barke rasulillahi. Wallahi. Wallahi. Ɗo bayra no maɓe. Ana ɗo tan kama mbi mbooj, kamtara mbi mbooj. Tan mbaɗa ñoo. Aɗa o piwinere. Barke rasulillahi. Waccarama. Ala ne. Ala gaccere. Ala hande kay wadde mo wotto. Fan Gonto wottimi tan ɗum jawo noon. fan gottoɗa jara lowol. Wottimi tan ɗum jawo. Alini madame kam moyi ɗo o kilo. Te mi wi woni programme mi ɓeytata. Jiɗɗa o. Ala ne. Wari kam. Barke baaxo. Ebe problème. Wallahi ɗon ɓoyɗon mbaan. Madame de wona cuɗɗo mum fe. Madame. C'est bon. Wona cuɗɗo ɗare. Madame sa gonɗa wayna wayna. Sa noddi madame. A wi mo gonɗa ko galle pol. Ɗum Ko ala ko. koy ala kene.